jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alarba hawri ko nogas jeenayyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe mon ɓurɗo mawnude ɗiɗo habaruji ko toon to États-Unis jaaton ono kanko Nikki Haley poɗodiral makko e Donald Trump nene ɓeydo hewde doole wonande kanko Nikki Haley kadi men ƴeewa hol supportude mo hande ko pour wonde candidat hande toon to États-Unis hono kanko Elon Musk nder konguɗi kadi ɗi o ƴefti hande ene wayno o ƴattodiri ni walla o ƴattima yimɓe ɓe ganduɗa ko investisseur uji fuɗɗiɓe grève oɗo saha joni plateforme makko sibabunde gueɗe kalteɗe hen taw ko gueɗe ɗe henne surtout ko ha toñje won diineji won ko mbiyata ɗum antisémitique habruji men ha hande to États-Unis hono puɗɗima wadde luural hakkude mabɓe kamɓe gouvernement américain e kamɓe kadi Israël naɓe surtout ko fate oɗo guerre gonaɗo toon joni ha toon to Palestine habruji men international puɗɗorɗen ko ƴewde holto oɗo sesel fo holno jogori gasirde saabu ko hande minuit gasata so tawi kadi goɗɗum wawani hawrede ɗum noon minuit hawrata toon ko 7h toon to Tel Aviv e ñalawma hen noon en waɗi gostodiral kadi prisonnier ji waɗi hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël wawi ƴeewa kadi yañade hen ƴeewen holko fewjete oɗo saha joni toon to Niger en wayno ko tribunal mo CEDEAO ko janggo jogori jooɗade pour ƴeewde ñawore walla complainte mo kanko Mohamed Bazoum waɗi to hande toon to habruji menen toon to Sénégal en wayno kene wona tonoji tati taw ko cocaine nanggama toon to maaje taariɗe Dakar to Mauritanie ko habaru belɗo goto entrepreneur ji Mauritanie biyeteɗo Oumar Wele ene wayno ko kanko hoore makko kanko namaro capri gardiɗo entrepreneur ji ko fate en magol ko ɗiɗo won titre uji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal ma en garto desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon ko musidɗo moon Amadou haalata e moon siftinde on tan hande ko alarba nogas e jeenayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji men puɗɗorɗen no mbiɗen ko toon to États-Unis tugnade kadi ko ɗamina on oɗo ñalawma hande hono kanko Nikki Haley en wayno moon ɓeydo ɓadade Donald Trump haysinde hakkude mumen woɗɗi ko kanko kam woni ko wiyete en alternative on so tawi Donald Trump o paama kanko ɗamina hawanaki ma o suuɓe e ɗum noon kadi ko tugnade kadi ko yalti hande hono goto e frère uji wiyeteɓe Cox ko ɓeɗon en wayno ko e nder hitande ko adi hitande ujunnaji ɗi sappo e jeegom ko kamɓe ɓeɗo frère uji ɗi kamɓe kañum supportuno en no campagne goto biyeteɗo Tea Party noon ko parti ɓe mbiyata ko Tea en wayno ko ɓe ko yimɓe selnoɓe ko fati kala impôt ji ko ɗum sibaba ɗum ɗon kanko Donald Trump kan hoore makko suɓorno oɗo ñalam hande noon hono kamɓe surtout biyeteɗo Charles Cox o arti o wonde ko kanko suɓino walluno Donald Trump ha wotana ha wonti président ene wayno ko kanko kadi jogori wallude Nikki Haley ha Nikki Haley fiya Donald Trump ɗum noon firti ko wonde ko kamɓe ɓe supportimo kanko Nikki Haley pour yo won cuɓeteɗo ko candidat républicain ɗum noon ko élection ngaji premiére uji garoji ɗi ene wayno ko ɓuuri hewde en sondage uji kollaɗe joni haysinde Donald Trump ene daɗiɓe kamɓe foof kamɓe ɓeɗo e foɗodiroɓe muɗum pour wonde candidat républicain ene wayno ko kanko Nikki Haley en o fuɗɗimo dattade won en nokkuji hono biyeteɗo DeSantis noon ko kanko woni gouverneur mo Florida kanko kadi ko candidat ko jiɗɗo wonde candidat e hitande ujunnaji ɗi nogas e nayyi habaruji men ha hande toon to États-Unis on kanko Elon Musk gardiɗo compagnie biyeteɗo X ɗum noon X ko Twitter kanko sonno ɗum e nder konguɗi ɗi o haali ɗum noon ko caggal nde arti toon to ummi toon to Israël o yafnima d' abord ko fate e gueɗe nde ganduɗa kalannoɗe ko fate kala kene tooña diineji goɗɗi ɗum noon ko mbiyata ɗum antisémitique e surtout yenno kone tooña diineji kamɓe juif en o yafnima ɗum ɗon kono noon e wayno o holli métere no fewi saabu wiide wonde ko won joguiɓe kalis puɗɗima yaltude plateforme makko natti wadde toon ko ɗum ɗo en publicité ji sibabunde gueɗe kalteɗe ko fate antisémitique ne haala hen o huccini e ɓeɗon konguɗi taw ƴettoje o wi ɓeɗon ene wayno rewata e mumen o kanko o wawa fortude ha ɓen jiiɗamo ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene lutodiri mo ardini hono biyeteɗo Linda Yakarino ene wayno Linda Yakarino ene wayno e liggueji muɗum wawde weltinde hono yimɓe ɓe ganduɗa wiyeteɓe investisseur uji ko joguiɓe kalisaji
surtout waɗoɓe kala walloɓe ken dañji publicité ene jeeyano noon kanko Elon Musk konguɗi huccidi ɗum ko goto gardiɗo o compagnie biyeteɗo compagnie Disney biyeteɗo Bob Iger ene woni Bob Iger kañum horum alino wi wonde ko ma nattu wadde kala ko wiyete no publicité je nder plateforme makko sibabu nde antisémiti o wi kan donc kanko Elon Musk o ene wayno ko o haali on indi konngol wi won o ƴettimo ɗum o wi wonda ko soyɗi yalta ɗum ko haaju muɗum hande toon to Maison Blanche tungnaɗi kadi habaruji ɗi CNN haali hono kanko président Joe Biden e laamu makko ene ɓe puɗɗima yiide lurodiral seeɗa hakkude mabɓe e Israel naɓe surtout hakkude makko kanko Benjamin Netanyahu e laamu kadi yimɓe wonɓe toon to congrès to assemblée mo Israel e ɗum noon ari ko caggal nde kanko Benjamin Netanyahu de o namdete noon wonde journaliste uji namdetenoɗo mbiɗo wonde ko est ce que condition ngaji walla support mo États-Unis waɗanta ɓe o est ce que ɗum ɗon fawi koye condition ngaji won o gueɗe mbaɗ noon o wi noon kan ɗum ala condition ngaji e kono noon ene woni caggal muɗum ene wayno woni yimɓe ɓe artu mi wiya ko condition ko wawi wonde fof ene wayno ko président Joe Biden e gueɗe ɗe mbaɗata oɗo saha joni ene wayno koɓe jiiɗi d' abord ko goo kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi ko kala ko wiyete en haareji ɗi continue dartade surtout wawde wallude yimɓe wonɓe toon to Gaza safrede e dañde kadi balle kon ganduɗa ko fate ñamde en ko yarate kadi wawde wallude kadi yimɓe nanggaɓe taw ko Hamas nangui ɗumen e kamɓe Israel kadi ɓe nangui ɗumen ɓen mbawa artirede ɗiɗiɓel guel kadi ko wawde ƴewde gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe Israel ko mbaɗata ko est ce que ko pour widde on occupa Gaza ɗum noon kadi ko hunde nde wonani fotani wonde e tataɓel ngel kadi en won ko won civil en mbardira toon kamɓe États-Unis oɗo saha joni ɓe puɗɗima wasde weltade hen ko ɗum waɗi hono kanko président Joe Biden e konngol ɗumnade kadi ko CNN haali hono ministre makko des affaires étrangères fayi toon kadi toon to Tel Aviv cette fois e ngolɗo lawol noon e noɓe mbiri ni ene wayno ko kanko Blinken ene wayno ko konnguɗi ɗo jogori haaldude e laamu Israel ko konnguɗi ñaɗɗi seeɗa kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare kabaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Moyen-Orient e tungnaade kadi ko faama oɗo saha joni hono kamɓe Qatar e kamɓe kadi États-Unis e leyɗele won ko ene Égypte en e ene kontina haaldude pour kadi ñaagade Israel e kamɓe Hamas en pour cessez-le feu dañinoɗe ɗeɗo balɗe jeegom beele ne continue ɗum noon ko hannde oɗo cessez-le feu gasata à minuit heure États-Unis ɗum noon ko 7 heures toon du matin toon to Palestine so tawi ɗum gasani ɗo e nden en wayno ko non seulement Israel ne hiisi kene wona temedere capanɗe jeenayyi capanɗe joyi e jeenayyi neɗɗo nan continue ha nde ne nangga taw ko Hamas jogui ɗumen kono noon ene wawi kadi ene wayno ko kala balle garanoje walla kala kadi gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi wallude yimɓe gañiɓe toon walla wallude hôpital uji won continue wawde safrude yimɓe gonɓe toon koko ɓeydoto bonde ko wawi wonde fof ene wayno Qatar en ɗamini ha hande ne wawi wonde ko cessez-le feu continue e ɗum kadi ko ɗum États-Unis yiiɗi kono noon Israel e tumnagede konngol kanko Benjamin Netanyahu o haali wi wonde ko won journaliste uji journaliste goto namdi ɗum o wi wonde so malgré pewnitagol ngol ɓe mbaɗigol malgré kadi ɗeɗo balɗe henna ko fate henna yiɓɓeɗo jinnaɓe walla yimɓe famille aji kontiɓe ene namdo yimɓe yo ngar est ce que kamɓe eɓe jogori continude haare nde oy kanko haare nde en ko continue o ɗum ha gasa oy kadi ene wayno ko yimɓe wonɓe assemblée mabɓe national ene supportimo yimɓe gouvernement kadi ene supportimo kanko Benjamin Netanyahu ɗum noon ko hunde oɗo saha joni lutodirde seeɗa e kamɓe surtout eno population toon to Israel sabu ɓe puɗɗima wadde seppoji surtout yen wiide wonde ko guerre o yon darto wonde ko yimɓe mabɓe yo jaltini yo gartiri e kadi ene wayno ko wonen mabɓe ne fuɗɗiɓe wadde haalde konngudi mbiɗe wonde ko yimɓe civil en warateɓe toon taw ko Palestine naɓe ɗum ko hunde nde fotani wadde donc ko wawi wonde fof ene wayno ko haalaka nen ɗumin donc ɗo ha 7 heures du matin toon to heure Tel Aviv so tawi cessez-le feu en nannodiral waɗani ene wayno haare nde kadi ko ɓamta donc ko wawi wonde fof e ñalawma holko anda joni ko jiida tan e wonde ko kaldigal nene continue no waɗa pour beele ne haɗa ko haareji ɗi ɓamtude à partir de 5 heures GMT sappo e jeegomo neɗɗo kadi oppama toon to Gaza ɗum noon ko oppa hannde donc e tugnade kadi ko ministre toppitiɗo ko fati affaire étrangére mo Qatar o e ɓeɗon sappo e jeegom hen sappo ko yimɓe jeeyaɓe taw ko Israel naɓe
nanganoɓe taw ko ka Hamas nanganoɗo men en nayo ko yimɓe jeeyaɓe toon to Thailand en ɗiɗo kadi ko yimɓe Russie naɓe Israel naɓe jogiiɓe double nationalité ɗum ɗon ko famaɗo joni en wayno ko hakke capantato Palestine aji aussi rewɓe e sukaɓe kañumen goppama toon taw koye kasoji Israel ko gonno ɗum noon kadi ko adide sesel fof gasata ene wayno ko kadi ko reftude hen kadi hono ministre des affaires étrangères mo États-Unis kañum hooruma ari toon to Tel Aviv ɗum noon kadi ko laawol mum tatogol tuggi guerre no fuɗɗi nde en kanko hoore makko wiya wonde ko ma wawa yaade kadi ha to West Bank ɗum noon ko fof ko wawde wallude beele kaldigal kadi walla nanodiral walla jaɓodiral ne waɗa hakkude mabɓe kamɓe Hamas e Israel pour beele cessez le feu ne continue saji mabɓe noon ko fama joni ken wona 15 ujunere Palestine aji warama e oɗo guerre tuggi 7 lewru octobre kene wona 1,200 neɗɗo taw ko Israel naji warama habaruji men international toon to Niger en wayno ko kanko Mohamed Bazoum nangaɗo gila walla laamu mum yandina gila 26 juillet hitande 2023 e wayno portino plainte hono toon to CEDEAO ɗum noon ko suudu ñawirde wonde CEDEAO pour beele ne ƴeewa wonde ko toñanggueji ɗi waɗeteɗi par ce que mono soka toon to nokku makko gonɗo palais présidentiel mo ñaami gila 26 juillet ɓe mbi ɗum noon en wayno ko kamɓe CEDEAO ko kamɓe ko janggo ɓe jogori uddide ka ɗum haala pour wawde haalde hen eko fate en kanko no wirini en ko nangaɗo e kadi no nanguira toon ni ko hunde wona normal e kadi ko kaɗaɗo yaltude kanko e galle makko e tugnade Africa News ko haali emi wonde ko ala fof ko ɗamina en wonde ko kamɓe ardiɓe toon militaire uji wonɓe toon to Niger maɓe keɗono wonde ko CEDEAO ko haalata kala maslahaji baɗannoɗi hakkunde surtout en organisation ngaji international walla yimɓe hohoɓe aduna ko fate réglude ɗeɗo caɗele gonɗon toon to Niger en wayno ɓe meeɗan heddinade ɗumen ɗum noon ko wawi wonde foof kamɓe kadi CEDEAO ene wayno ko haala koɓe kalano gila tan ko fate en yande toon to Niger ɗum deƴƴinama ko ɓooyi joni noon en heeɗa janggo holko ɓeɗo en ñawoɓe taw ko ñawirde CEDEAO ko jogori haalde e kanko complainte makko Mohamed Bazoum habaruji men international wayno ko laana goto patrouilleur mo Sénégal wawi nangude kene wona tonnuji 3 cocaïne ɗum noon ko saraji maaji gonɗe toon to Dakar ko wawi wonde fof en wayno ko ɓe bindi ɗum e page mabɓe Twitter walla page X gandirɗo Twitter ɓe mbi wonde ko enquête aji nan continue ha hande ko fati ɗum ɗon e tugnade noɓe kaali ɓe mbi wonde ko tugnade hande habaruji gommiɗo toon ɓe mbi wonde ɓe mbawino kadi nangude ken wona 1.6 kilogramme cocaïne ɗum noon koye mois de janvier taw kadi koye saraji maaji e gonɗe toon to Dakar taw ko marine Sénégal nangano ɗum mbi kadi douanier Sénégal mbawino kadi kaalino kadi mbimi nangi e nder lewru octobre hitande 2022 hen wona 1.7 kilogramme de cocaïne taw valeur muɗum ko 37 millions d'euros ɗum kadi koye camion mo ganduɗa ne waɗa camion frigo gommiɗo toon to Mali ɗum noon kadi ko tugnade hande habaruji gommiɗo toon habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie walla toon to Paris e tugnade kadi e habaruji gommiɗiɗi toon to Paris hono poɗodiral mongal waɗino hakkude kamɓe wiyeteɓe entrepreneur uji ɗum noon ko yimɓe waɗoɓe gueɗe ko mahoɓe walla joguiɗo compagnie ji e ɗum noon e tugnade ngal ɗum poɗodiral hono kanko biyeteɗo Oumar Wele ko Mauritanie kadi kanko ardi société biyeteɗo Habidem emani ko kanko toɓɓa wonde o dañi premier prix premier prix noon ko sibabunde wonde o famama wonde ko gueɗe ɗo waɗata ɗo henna hutoro gueɗe pour maadi taw kadi ko matériel local ɗum noon ko ɓakke e kadi e huuɗo ganduɗa hen taw ko wonko toon e beeli wiyetego Tifa ɗum noon fof ko wawde wallude hadde nguleki e kadi ko ustude kadi prix ji no mahirte ni ɗum ɗo kadi ko wawde habde e changement climatique oɗo compétition ken wona 175 candidat o ne wonno hen ene wayno ko kanko nawi premier prix donc oɗo prix ene wayno poɗodiral ngal waɗi ko toon to Marseille toon to France ɗum noon ko hande premier prix o ma wallumo dañde ken ballal financier ken wona ken ujunaji 7 euro e kadi ma o dañ kadi yimɓe ganduɗa personnalité ji investisseur uji goɗɗi wawɓe wallude kalisaji pour wawde mawnude liggueyaji ɗi mbaɗata toon e surtout yen mawnude société makko mo woni o bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar
e oɗo ñalawma alarba no gasi jeenayi lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi no gasi e tati yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.